Donc ɓe itti kadi Omar Sissoko Embaló. Omar Sissoko renversama, ɓe hendike mo. Ok, joni noon andi oɗo ittama. Joni e nder ɓeɗo, bon, oɗo Macky Sall ittama, oɗo kadi ittama. Joni ko ɗo lutti. Ɓeɗo fop tata ko wonɓe ɗon depuis plus de 40 ans, 50 ans hiɓe ɗon. Paul Biya no ɗon, o waɗi coup d'état, o lutti ka laamu. Sassou no ɗon, o famille Eyadéma no ɗon, Maninkaɓe ɓe Guinée no jooɗi. Parce que ɗo ko apparemment ɓe woɓɓe no ndayi ko ɓiɗɗo makko. Joni noon, qu'est-ce qu'il faut comprendre dans tout ça? O yi ɗo ko dans les années 30 ni, hino, ko ɗo ɓenta l'honorable Elijah Mohammed. O ko Allah tigi jalni mo. Mo yi ɗon kuuɗe makko ɗen, andi hunde fop preuve ma on ko résultat on. O wi'uno dans les années 30, o inni ɓe arta ɓe colonisa. Tawi parce que on tuma si hari indépendance no fokkitude. Parce que dans les années 30 hari no wolede en Afrique fi indépendance no arde. Kono andi o tigiri koye fulɓe ɓen, koye noone fulɓe ɓen ɓe woni. Parce que ko tigi ko o hari o nantodira e nayi. C'est-à-dire que mo wawi famude nagge, mo wawi so yewtide e nayi quoi. Janganaku makko ɓen sifi ɗum. Har mo wawi yewtude e nayi. Kono o wi'i ke kamɓe wo Afrique, dans les années 30 ans, avant indépendance ay déclaraka inde Afrique, o inni wo ɓe artoye. Ɓe artoye ɓe colonisa. Joni noon, ko ɗum wonno l'idée? Koye ɗum wonɗen ɗo ni. Andi problème jama on. Problème men on, buse men, ha dernièrement ɗo hari problème men ko honɗum? Hari en andali ko homɓe colonisé réellement. Parce que andi ɓe suuɗi quoi en fait. C'est-à-dire que waɓɓe bone on, andi no way tun wasi tawi goɗɗo wujjima ɗo, hara an ina tanƴini ko goɗɗo gonɗo ɗon hoɗɗo ka woɗɗi ko on wujjuma. Tu vois, non? Et pourtant hara ko on mo jooɗoɗa ɗon wujjuma en réalité. Andi a wonay ɗon wullitoɗa ha feƴƴa. Aɗo kadi c'est ça notre problème. Ça veut dire que ɗo hari en anda ko hombo colonisé réellement. En fait, ko ɓe colonisé en, ko ɓe wonno soori ɓen kadi, ko ɓe ko, hina ko kamɓe sa wonno décideur ɓe ɓen. Ayi, hino troupe britannique on, hino, en fait, ko kamɓe colonisé en. Mais il faut faamen ɗum non. Il faut faamen que ko ɗi, ay koye leñi moƴƴina ko andi Maninka Guinée en 1930 har ko ɓe 42 000, 42 000, 43 000, ɗum ɗon ɗeri ɗi yalti ɗo. Mi waɗi ɗum hay ka poste ñande ɗo. Kono noon kadi koye leƴƴi ko yiyoton no laami Afrique fof ko noon ɓe wayi. Ko leƴƴi fefindaali de toute pièce. Il faut a faamen ɗum. Annen ke, bano enen Guinée, hina France armée colonise ɗon iwri. Ko laamateeri Algérie, ka ɓenteno le 2 d'Alger, ko ɗon yalti ɓe ɓenta Spahi, ko ɓen ati haɓude Fouta Tooro. Ko ɓen noon ɓisi nder ton wonti ko inte to hannde Tukulóor Sénégal. Ɗum kadi fof faamon ɗum. Daƴƴere nde tigi tigi inte ɗo ɓe Tukulóor ɓen. En fait, ko ɓen on. Andi ka ɓe naati, andi goɗɗo, andi nawnaare wataama haɓude si nde naatal ka nder ɓanndu ma. Il faut nde wontira nder si nde waawi haɓude. A ka fulɓe ɓen ka sonjiɗen ɗo fop. Élément ji no nder. Tata ko ɓe fellituɗen pellet ko fulɓe ko enen on. Kono hara ko ɗo woni problème on en vrai de vrai. Joni ɗo, il faut annden ko hombo colonisé en. Ko kamɓe colonisé en. Ko ɗum woni ɓe artude. Andi ɓe déclare to indépendance. Ɓe ndi, ɓe moƴƴini huunde, ɓe moƴƴini laamateeri, ɓe ndi joni laamateeri ndi, min accidi joni hakkunde men ga. Kono ɓe tawi marsata. Ko ɗum Elijah Mohammed. Elijah Mohammed, dans les années 30, o heddi ɓe artoye. Mais homɓe woni ɓen? Na fila makko iroɓe Europe ɗo de. Ko ɓe joɗɗoɗen men, ko woni ɓe feeñay. Ɓe feeñitay. C'est-à-dire que comportement maɓɓe on, anno goɗɗo wujjay, nangamo, piyamo, une fois, o accita wuccugol, ina, a, kono nan andi a artay, a wattay. Harla sabbi ma. Oy ɗo ko kanko ni, hino porto e ɗuma fof no interview mo dans les années 30. Ko wonno ɗum, hari kara hon yimɓe go wawata gomɗinde ke, parce que no la indépendance warde, parti parti men waɗi ko hakkille mum indépendance. Alors que indépendance et libération, ina la même chose. Joni noon koko woni adde Afrique ɗo, en fait, ko colonisation woni rétablissade réellement. Parce que Guinée hande goɗɗo wata fenande ma ke Guinée na colonie. C'est clair et net. Mali, pareil. Parce que ɗi pays ji ɗo fof élection e wottaki fi mum, en fait. Ay Guinée ɗo, Guinée ɗo koko wona waɗe ɗo, ko mascarade wini tout, no, fof, fof, no laaɓi pos, en fait. Oui. Mais ɓe ɓurtay kadi laɓɓinde ɗum. Parce que Allah ɓiƴay ɓe fii yo ɓe feññin hoore maɓɓe. Anndi Allah wataama nanngude tan ke an tigiri a yahaali e bewre ma nden, ko ɗum so bewine. O bewinte haa an tigiri seeditoɗaa ko wonɗaa kon en fait. Haa hooloɗaa ke pellet ɗo ay gooto waawanaama goɗɗum. An tigi noon seeditoɗaa ko wonɗaa kon. Si ñaawoore nden dago hoore ma. Ça veut dire que hara an tigi a seeditike hiɗa anndi e ko wonɗaa. Ko an suɓii waggol ko wonɗaa waɗde ko. Ko hoore pleine conscience waɗirɗaa. Si ñaawoore nde waa nanngude ko. Afrique ɗo, ko ɗo fokkita. Jooni ɓeyti oɗo. Jooni ɗo ko Gambie lutti. Ko Gambie tu lutti. Gambie tu lutti. Oɗon kadi allons seulement. Parce que de toute façon, o wonino au pouvoir depuis longtemps déjà. O iway ɗon. Ko so o iwray doyi, so ɓe waɗamo coup d'état, mais o iway. O yii. Ɓe huɓɓay nge men net. Parce que fii honɗum, non seulement ɓe feññina hoore maɓɓe, mais ɓe arten kadi e diina men kan. Ɓe arten e noone men on. C'est obligé. Ko ɗo woni base on. Il faut que spiritualité men hetten mo, hetten esprit men on tigiri. Parce que fen ɗo ni iɗen joga, hakkil jogaɗen. Ko ɗum, ko diina wi ngi wayla. Il faut arten e Allah no faamorto no tigiri hana ɗe defte hadisa. Ɗi hadisaaji fenaandeeji. Il faut hettoɗen réellement. Anna janngo on fenaande heƴata e makko. O anna ɗo o nettoyete. Kono ko feƴƴoyta e o anna keso on, fenaande wonta e o anna ɗo. A wata yadde toon e fenaande. Ko bun, ko ɗum ko bayo ɗum no fof halko ɗo. Il faut arten e Allah réellement no faamorta non tigiri. Harna ɗe defte hadisaaji fenaande. Gollitiren hakkille men ɗen, ko nani kon, janngane hoore men Alquraan, arne firane nde hoore men. Il faut hooten ka diina Allah kan tigiri, ñentinen Allah, etoɗen wawgol makko, ko Allah tun woni caabiwal o aduna. Ko kanko tun waawi liɓude seytaane, en fait. Kanko tun waawi liɓude Iblis. Ko nan, on nanndintinoto ɗo e ustaasiijo, e savantjo, e waliyuujo, e machin. Kono waliyuujo waata liɓude mo. Annabaajo waata liɓude se Iblis. Annabaajo waata liɓude Iblis. Waliyuujo waata liɓude Iblis. Donc, ko ñentinɗon ɗo, kala mo ɗo ñentinde, ganndal makko ko tiiɗi wo ko tiiɗi. À un moment donné, Iblis foolay on. Ko Allah tun waawɗon ñentinde, hara o wata Iblis wolta on. Parce que ko Allah tun woni waawɗo liɓude Iblis. Iblis, c'est-à-dire que ko genre de Dieu kanko kadi, en fait. Ko genre de Dieu woni, ko ennemi de Dieu, ko ennemi du vrai Dieu. Ko ɗum si ɓe ni vrai Dieu, parce qu'il y a un faux Dieu là-bas. On faami? Gon ko ɓe watten ñentingol Allah. Fo futtoɗen réfléchissugol dans ce plan-là. Parce que eɗen fay wongol Allah, en fait. Ko Allah tun waawi wonde aljanna. Wonooɓe aljanna ɓen ko marɓe noone makko. Voilà, ko Allah tun woni aljanna. Mo wona Allah wata wonde aljanna. Mo nanda e Allah wata wonde aljanna. C'est impossible. O anna ɗo no mo yeton ɗo, hina enen tun, humanité on fop ko a menace on ɗo. O ɗo si, ko ɗum mo andi hay ɓe ñamatano, mi anda ko tele labbe, mi anda honto Guinée ton. Fop innuno, yimɓe bus prophétise ni 2030, 2030, 2030. Rene, 2030 ko ko woni arde ɗo. Est-ce que hewtoyay ton ha ton sa? Parce que anna o fan ɗo ni, ko hoore leeɓol woni, en fait. A un cheveu yo lancito. Mo annduɗo ko woni e dogude kon fen ɗo ɗum ƴiƴi à un niveau extraordinaire. On faami? O anna ɗo o nettoyete. Ko woni sen daɗa e sen daɗata, kono o nettoyete. O nettoyete net. Le truc est que Allah watano ñaawude ɓe, parce que har ɓe suuɗi, ɓe jillondiri e yimɓe makko ɓen, victime ɓe ɓen. Yani ɓe jillondiri e men. Yani har ɓe wari en ɓen, waɗi ɗi dégâts ji fop, hibbi ƴiƴƴe ƴiƴe fop, wari mamaɓe men, muli ɓe, sasini, lanci million de gens yimɓe wara. Ko ɓe geri kon, c'est extraordinaire. Iɓe ɓilikoti e men. Ko ɗum waɗi, il faut que ɓe yaltita. Ko ɗum si oɗo honorable Alhaji Mamadou e Pular, Alhaji Mamadou, o inni noon dans les années 30, o inni ɓe arte. A ko ɗum wonɗo e assisude ni, ɓe artude. En fait, colonisation no rétablissade. Ndaare tun, ko pays ji wonɗo ɗi he artude libération ni, wona e nangiteede.